weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to fasudeɓe to kuñankari to korko ƴela to madina alheri to bassambula to gawinane to guetama ko on takkusan juula ha to dol ceerno abou ahmada bachir to beyruda awoyni ha to galle ceerno ha to galle ceerno oumar ly to batama sare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ummima toon to Medina o yaɓani koto leydi to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire nayimo toon ko tawtoriyede ko fate investir o noon biteɗo Alassane Dramani Ouattara to leydi Sénégal Ousmane Sonko holliri tigui wonde haydara hay haydara kay hay neɗɗo goto kadi ala bawɗo haddemo jeeyede kay e candidat ji ko fate sungoji hoorejo leydi tijjaɗi to leydi Mali état major général leydi Mali ɓe ɓayyini communiqué kay ko fati bilan opération ngaji militaire ɗi fama waɗi ñande jeegom e ñande jeeɗiɗi lewru décembre o gonɗen ɗum to leydi Bénin coup d'état bannoɗo toon o so bannoɗo toon o kay teskama gontuɗo ji wonde sayde oɗo saaha joni fodde sappo e tato neɗɗo nanggama hen sappo e ɗiɗo ko dadiɓe to leydi Nigéria ko élevaji biftanoɓe kay kene wona temedere élève biftanoɓe kay e nder école catholique ɓe goppitama kamɓe kala to leydi kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodja habaruji men joolam jaɓeri man jaaha to leydi France jeen ha to Thaïlande hakkude mum e kat Mbodja hakkude mum e tigui bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren paccirel salade aadi ɓuuri fittude aadi ceernama Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceernama Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi labade leɗɗe jadide ɓalawale danawal kala ceernama Tijani Diallo Allah lubinimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo wadde safra wonduɓe kista fibram rewɓe ɗon koɓe sowade dartoraɓe ustoraɓe ndewago e rewɓe ɗon koɓe sowade kala ceernama Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji yawɓe wonɓe ustoraɓe gorago yaw yitade koye men fiɗaɓe wonduɓe prostate kala ceernama Tijani Diallo ne yawrani ɓen ɓersgaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabruji kala ceernama Tijani Diallo so tawi waɗan maldana e nder balɗe tati mbiya alhamdulillah ceernama Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji yawɓe wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji oɗo sahane tawe to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko appel ko numéro WhatsApp mbatta ko 00336 04 66 27 ceernama Tijani Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceernama Tijani Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓinede makko ne wiye ceernama Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceernama Tijani Diallo base makko ne tawe to Mauritanie to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie ene tawi ɗon ɓiyi ko mbatta ko 46 94 21 91 ceernama Tijani Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɗen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɗen e kala saha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque
ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawisɓolo e muɗum kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe ɗen gone altine jeetati lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardide kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie dayira Ansarudine e gaddagol ceerno Boubacar Gaye eɓe bismo dendagal ummal islam kala dendagal julɓe ha tengti noon tawteɓe nder naftede ko taari ɗum kala e takkusan ceerno Hamdou Rabbi moɓe kewi yuɓɓinde kala hitande on takkusan noon hitande hikka nde waɗat tigui ñande 13 lewru bowto woni lewru décembre gonɗen ɗu to PK 7 Nouakchott saragalle ceerno Boubacar Gaye waɗɗani école to ɓe mbiyata école Bilali kala jiɗɗo noon ko ɓuuri ɗo labde kay jokkodirta koye ceerno Boubacar Gaye gardiɗo Ansarudine numéro watta 46 54 54 20 ha joni koyo on fannu keɗoɗen jeen ha toon to Dawalel noon dayira yiɗɓe ceerno Sada Sy kay khalifa dine kañum almane kañum kadi woni almami mo wuuro Dawalel eɓe juɓɓina kay 11e édition ngol watat lawol sappo e ɓiwol woni sappo e goo ɓiwol kolol tawi ko kolol ziyara annuel moɓe kewi juɓɓinandemo kala hitande ziyara o noon koye gardugol ceerno Ibrahima Ba khalifa dine mo hoore fonde tawi kadi mo waɗa dow yesso teddugal ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sile Ba khalifa dine mo kahiɗi e yesso teddugal ceerno Kodda Dioba khalifa dine mo Mbagn tamboto noon juɓɓudi guila fuɗɗode ha wortonde kala dendagal alhaali o kala ne waɗa e juuɗe ceerno Ousmane Ba mo hoore fonde dendagal Dawlel naaɓe ko taari ɗum kala e dendagal almudagal seremɓe kala e dendagal kala biyaw ashhadu an la ilaha illallah ene bisma e ona ziyara o noon hikka ko ñande 31 lewru décembre gonɗen ɗu on ñalawma noon ko jaɓɓade hoɓɓe kikiɗo o walla mbiyen jamma o ko jamma mawludun nabi ñande 2 lewru janvier 2026 noon ko ñande hen woni tigui ziyara officiel o ona ziyara noon ma silkeje qurana mbaɗi toon ma tigui adaduji mbaɗi toon e duwawuji conférence uji kewɗi ma mbaw yuɓɓinede hen hano hannitani ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jeunesse tawi ko taɓital pulago Mauritanie gardugol Hamme Salla eɓe ɗamini yuɓɓinde kay ñande 3 e lewru janvier gonɗen ɗu tawi ko kikiɗe pinal fayi jamma kikiɗe fayi jamma tawi ko pinal ñalawma pinal ñalawma fina tawa ñalawma kadi ko fate hirjino wallude sukaɓe kay no gollori e jettinde yimɓe kadi ko fate simma bonɗo ko fate ɗanne Soudayru e ɗum noon tawi kadi on conférence woni conférence ñalawma o noon ko on biteɗo Sar Abdoulaye Sar so tawi noon
ko nalankoɓe halfiɓe tambiɓe ko fati hen tigui beelamma ko fati tigui welnere jamma o ko ceerno oɗo hono tan ko biyeteɗo Abdoulaye Ndiaye ɓurɗo Demba Babaɓe kañum e diɗɗal mum cifti e daari wondude tigui biyeteɗo Yaya Ndiaye weela segene kamɓe tambi ko fati e welnere oɗon jamma ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen délégation tawi ko délégation mo ministère des affaires étrangères de la coopération africaine et des Mauritanie et de l'extérieur ɓe jettima to Berlin kañum woni lamorgo leydi Allemagne nawiɓe toon noon ko joddoyade kay e yewtidde ɓesgu Mauritanaɓe wurɓe toon e nder leydi Allemagne tawi ko mbadi noon tournée de sensibilisation et de communication mo ministère des affaires étrangères ƴetti kay ƴetti jillade kay e dendagal diaspora tawteɓe nder jokli nayyi windere nde kala délégation noon jaɓɓiɓe toon ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie e nder Allemagne ko on woni Kana Bokar noon waɗiɓe félicité oɗo délégation o waɗi ɗum félicité no fewi o holliri hen weltare makko mawde no fewi saabu kay ko gueɗe ɓeydoje kay no fewi o holliri kadi wonde kay o holliri kadi wonde mo weltini no fewi kanko Kane Bokar noon ambassadeur o holliri tigui wonde mo weltini no fewi kay communauté Mauritanaɓe wurɓe toon to leydi Allemagne saabu kay ɓe guurti toon gurdameje tawi ko gurdam moƴƴam no fewi o wi e nder mabɓe noon en tawe hen ingénieur uji en tawe hen expert uji ene tawe hen kadi des hommes d' affaires tawi ko gollotoɓe e nder entreprise aji international e nder organisation ngaji mawɗi no fewi ɗum noon o holliri tigui wonde ko hollirde image moƴƴo kay wonande gendi Mauritanie ko noon kadi biteɗo Mohamed Mawloud wol Mohamed Salem kañum woni directeur général de Mauritanie de l'extérieur kankone ko ardi fof kanko noon ko kanko ardi kadi oɗona mission nuddaɗo toon o kankone o holliri tigui o holliri kay o famminiɓe kay holko woni mission mabɓe holko woni mujiba mission o yewtide mabɓe ko fewi ko noon kadi o holliri tigui wonde golle mabɓe kay ko yidde ɓattade population kay wawde heɗadeɓe kay yettude mabɓe andude caɗele mabɓe ko noon kadi hono ardiɓe tawi kadi o holliri wonde ɓe gaari koye dow yamirore hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh La Ghazouani ko noon kadi hono ɓen tawi ko Mauritanaɓe wurɓe toon kañumen kay kolliri weltare men mawde no fewi oɗo délégation ɓe kolliri yidde mabɓe kay kala saaha ko délégation ngaji mbaɗi ni nde neldete kay e mabɓe wawa hettadeɓe joddade mabɓe ɓe kaali noon dendagal caɗele mabɓe e doléance uji koɓe cohli e pandaji mabɓe potoje kay walla pandaji ɗeɓe jogui e nguɗo laamu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen CANAS ko caisse nationale d' assurance médical ɓe mbaɗi tigui taɓal mabɓe mawgal ɓe jettima taɓal ngal noon yettiniɓe toon to Nouadhibou lobburu yurmede caggal nokcot noon aleda hanki jeeɗiɗi lewru bowte ɓe mbaɗi lancement ko fati puɗɗugol golle mabɓe puɗɗugol kay golle mabɓe caggal kay nde ɓe cifodirno accord tawi ko accord de partenariat woni gollodade kay e commune mo Nouadhibou wondude hôpital régional o Dakhlet Nouadhibou wondude centre de santé ji tawteɗi e nder ndeɗon falde Nouadhibou jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade hono Mohamed Mahmoudou Wul Eli Mahmoud o holliri tigui woni fandare nde kay ko yidde ɓeydude ko fate CANAS kay ha dendagal Nouadhibou naɓe kala e ɓesgu mum eko taari ɗum kala ha citoyen Nouadhibou naɓe ha mbawa tigui ha mbawa hebde tigui kono safruji men ha wawa hoɓitade ɗumen safruji men hano hannirta ni ha tengti noon e ɓen gollotoɓe taw ko secteur informel e ɓurɓe wonde miskineɓe kay beele tigui ɓe mbawa tigui hebde safruji men hano hannirta ni ɗum noon ɓe kolliri tigui e nder ɓen noon tawi kadi ha tengti noon kadi ɓen gollotoɓe e nder mairie de Nouadhibou ha mbawa hebde kay ko wate mbawa hebde ko fate carte uji men tawi ko carte uji ɗi CANAS tawi kadi ene nawnan ɗumen kay guila e consultation ngaji ha e analyse uji ha e tigui e kebgol ko wiyete médicament ji kala e wadde opération ngaji entirde kala beele ɗum ene wawa newnanade ɗumen ko noon tigui o holliri noon tawi kadi ko jomumen joɓata ko ala no wayi walla ni saaha tawi ko gratuit woni alda e jobdi hono biteɗo Amala Cheikh Abdallah ko kañum woni directrice CANAS o onne kay wi holliri tigui neɗɗo o holliri tigui o wi tigui o kanko o wi wonde kay oɗo saaha kala wonde kay yidde mabɓe kay ɓoyino yidde arde toon to Nouadhibou wadde table manggal no fewi gam CANAS kay ko yidde ɓattade ɓesgo leydi ndi kala tawi kay kala mo sellani ne wawi hebde safruji mum
hano hanitini kanko kadi directrice o holiri wonde kanas kay oɗo sahadi no jogi plateforme tawi ko tigi koye application ona application non aɗa wawi winditade kanas tawi ko à distance woni tigi haysa tigi a yetta wona a yaha e ɓari koyɗe ma toon à distance ɗo a winditade kanam kanas hano hanitini carte kadi carte kanas noon ene couvre kay holliri ha 90% kala kay ko fati 92% kala kay ko fati ko neɗɗo sohli e safaruji mum biteɗo El Hassana Wula Bellali kañuma El Hassana Wula Bellali kañum woni maire mo Nouadhibou wondude biteɗo Mohamed Yilla on kañum woni cukko hoorejo région de Nouadhibou ɗiɗo kala ɗon kolliri weltare men mawde no feewi e weytare men faade tigi e kanas saabu kay ɓe kolliri ɗum ɗo kay ko nafoore mere wonande dendagal ɓeena population hoɓɓe Nouadhibou ko taari ɗum kala ha tengti noon e gollotoɓe secteur informel wondude ɓeena ɓurɓe miskinade ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ƴetti lana mum ndi waka o mari kono koto Medina hoto yaɓani ko Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire nayumo to noon ko tawtoriyede cérémonie d'investiture Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire ƴettiɗo kay golle muɗum gardi ko leydi ndi tawi ko ɗo woni 4e mum mandat ko altine hanki noon kikiɗe lana makko kay juuri to ko alede hanki ko altine ko altine hande kay lana makko alede hanki lana makka juuri toon to Bowal laaɗe diwoje ngala Félix Houphouët-Boigny cérémonie noon ko altine hande jeetati lewru bowte ɗum waɗi ɗum waɗat tigui ko altine hande o waɗi ɗum noon hoto Abidjan lamorgo leydi ndi e tawtorede hooreɓe leyɗele kewɗe ko wayno Bassirou Diomaye Faye mo leydi Sénégal ko wayno Adama Barrow mo leydi Gambie ko wayno hoorejo leydi Ghana wondude hoorejo leydi Sierra Leone e hoorejo leydi Gabon e hoorejo leydi Angola e woɗɓe kay jawi tawtorede oɗon cérémonie d'investiture hoorejo leydi Mauritanie noon siftinɗon o mori tigui ko toon to Médina o yaɓani toon to Abidjan ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade hono Mohamed Mahmoudou Wul Eli Mahmoud o heeɓi tigui altine hande o jeetati lewru bowte ambulance uji jeegom tawi ko ambulance uji kesipul gardude jaadude jamaɗu ummorade noon e juuɗe ambassadeur joɗiɗiɗo leydi Arabie Saoudite e nder Mauritanie ambulance uji ɗi noon koɗi hinde walla mbiyen koɗi catégorie a yidde kay e fandare Arabie Saoudite kay ko wallide service aji d'urgence saamu ɗi leydi Mauritanie hono ministre o noon e ambassadeur o kala mbawi webbude koyɗe mabɓe kay ɓe jeehi ha to direction générale saamu ɓe joɗima toon noon e directeur général o ɓe jewtidi ko heewi no feewi ko fate kay no golle ɗe e jarata ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie keɗoɗen ha joni jen ha to Guidimaga to Sehil Babi jabboɗen ko musidɗo men Sehil men hono musidɗo men Sehil men to Guidimaga jabbuɗen ƴeewen tigui holko kewi toon to Guidimaga. Zakaria Samba Dia assalamu aleykum rahmatullah. jamal hiroma bandiraɓe teddugo calnama jurama jettam ñaganama Allah moƴƴere weltare TV Guidimaga mbiɗen ni hande ko ñallal alet en hawri jeeɗiɗi lewru meɗen décembre tan ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi jippini ɗon windande nanne kate banggue golle ɗe maire commune de Sehil Babi woni mum e oɗo saha joni ngal dinguiral ngal jiiton ɗon ko fate banggue vidéo o ko fate banggue wonande noon ngal dinguiral e mbaɗa hen gueɗe jonɗe no fewi kettoto hen maire commune de Sehil Babi mbawi jokkodirde makko omo artane hen rendu ngo ha ɓuura tigui wawde labde ɗum noon kettoɗen maire commune de Sehil Babi e Oumar Hamady Ba e micro men weltare TV e Guidimaga. Vidéo waɗan ko ɗum ko nokkure hokkande sukaɓe wuro ngo sukaɓe commune o tawi fandita hen ko yiɗe banggue pijolloji banggue coftal balli banggue yeytodirde jottodirde to no waɗi gueɗe tati ngoni nder gallol ngol ene waɗi hen nokku ko football taw ko terrain tokoso football ene waɗi hen nokku ko basketball taw ko terrain tokoso kadi feccere terrain basket ene waɗi hen nokku ko nokku sukaɓe tokoso ma waɗa gueɗe pijolloji pawtude sukaɓe tokoso ko wayno jayorɓe ko wayno jirlorɗe ko wayno gueɗe pijirɗe sukaɓe tan taw sukaɓe tokoso fandita hen tan ko willidde sukaɓe banggue coftal balle e banggue fijirde e yitodirde e annodirde ngam jibinden gotako hakkude mabɓe
maɗum waɗi lampaji maɗum lampaji taw tati ko solaire Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi sono mbima toon to guide maga ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal biteɗo Ceerno Ba ko joom ngaalu Sénégal naji dowlude no fewi e nder leydi he o waɗi tigui o yiɗino tigui waɗino tigui o waɗino tigui formalité ji makko ha laaɓi kay gam yidde wadde ɗanngal makko caggal yiɗi ñande Asseta binnuɗo noon wonno tigui yidnode ɗannade caggal leydi nden noon ari ha to Bowal ladde diwoje ngal AIBD woni Blaise Diagne ko ɗon tigui PAF woni police des frontières teeɓi e makko kadi mo kay ɓennude kollir tigui wonde ko hebɓe kayida yamirore kay hadde mo yaltude leydi ndi tawi kadi ko parquet financier kañumen hokki ɗumen on kayida hadde mo kay yaltude e leydi he on jamma noon ɓe nanguimo o waɗi tigui koto commissariat mo aéroport ha weeti kay ɓe ɓennimo toon to yeeso diga woni division d' investigation criminelle o haaɗi o hollirama noon o holliri noon wonde kay oɗon ñalawma kay teskama juutirima no fewi caggal ɗum noon ɓen kolliri tigui wonde kay o haɗira yaltude leydi ndi kay ko jofade feɗeni ko fati oɗo marché tawi ko marché ɓurtude no fewi mo 54 milliards tawi ko franc CFA on marché noon kanko Ceerno Ba o hebno ɗum koye saaha kay laamu ɓennungu ngu hono laamu Macky Sall tawi kadi ko rapport CENTIF kañum tigui moddinimo e nder enquête mum caggal noon nde o jodde dikko juuti no fewi ko ɗon tigui diga woppitimo kay yo faatu galle makko tawa kadi ene wondi e convocation woni tigui o suwa taw ɓiltade e juuɗe mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder ñalawma tawi kadi ko e nder ñalawma mo laamu kesngu inniri kay ñalawma de martyre Ousmane Sonko kay hoorejo jagode laamu Sénégal kanko woni kadi hoorejo Pastef o suuti noon konguɗi mawɗi no fewi konguɗi ɓutti kay wonde widemo kay wonde hay goto ala bawɗo haddemo kay wonde candidat e sumgoji hoorejo leydi paaɗi o wi noon wonde kay o yiyani kala koye dow laral leydi he kene haɗamo wonde candidat e ɗiɗon sumgoji o wi noon la décision koye makko artata kanko Ousmane Sonko o haali ɗum noon koye saaha kay o huccodirno e yimɓe patriote woni yimɓe Pastef hewɓe ɗo fewi e saahaɓe mawninanno oɗon ñalawma o haaɗat ɗon kay saabu kay o wi wonde ɓoyata tigui mabɓe ummono ko fati activité ji lambda Pastef ka o wi noon phase mabɓe kesso kay ko phase noon tawi ko phase mabɓe kesso noon ko wadde mobilisation Pastef kamɓe no dole mabɓe e ponno ɓoyata tigui ɗum fuɗɗo o wi noon e nder lewru avril kadi ma landa ka jooɗo ko wiyete congrès mum kadi mabɓe puɗɗo ko fate tourné ji mabɓe kay ɗiɓe mbaɗata e nder leydi he woni tourné national ɓe puɗɗoto golle mabɓe noon ko hesɗitinde structure aji base uji département ji ɗi o holliri kadi wonde activité ji tourné ji mabɓe ɗi noon ɓe puɗɗoɗo ɗum ko ɓe puɗɗorto ɗum koto commune mo Guinguéné o député Ismaïla Diallo noon holliri ene paari jaɓɓadeɓe toon to commune mo Guinguéné o ɓe mbawa ko toɓe puɗɗorto kay ɗiɗon tourné ji ɗeɓe ɗamini wadde activité ji mabɓe Pastef ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Macky Sall hoorejo kiɗɗo mo leydi Sénégal ina jokki kay ha joni bismede kay e disnodirede e nder batuji mawɗi no fewi e nder jogli windere he kala caggal noon nde o ummino kay e bismede to forum de Riyad toon to leydi Arabie Saoudite joni kadi o bisma ko toon to Abou Dhabi tawtorede kay oɗo tigui première édition tawi ko sommet moɓe mbiyata bridge alliance sommet o noon ko ñande jeetati woni ñalawma hande o ha sappo lewru décembre bridge alliance noon ko organisation multifonctionnel tawi kadi tawi ɗum noon ko l'office national des stratégiques des médias des émirats arabes unis sommet o noon ine noddi hen fodde temedde jeegom ujunere participant fodde kadi ma won temedde nayo tawi ko intervenant woni tigui ƴettoɓe konngol ma wonto noon ma tawtoto hen wondude temedde tati exposant ma fodde kadi capanɗe jeenayyi session ɗum woni ko watte e nder oɗo forum joɗiɗo hande ɗo kay ha sappo lewru bawte du gonnen du e nder bismaɓe he noon tawi hen gayi mawɗi no fewi kay tawi ko tawi ardiɓe landaji dawrugol e ardiɓe société ji wondude e entreprise aji wondude hen wiyeteɓe les créateurs tawi ko influent en e wondude les experts tawi e secteur de communication des médias wondude e technologie ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena ha toon to Joal to leegal bitegal Santhie 3 Joal ko tan
wona musto hulbini woni ko waɗi toon ko hunde hulbinide waɗi toon eɗen mawla Allah ɗum ko jamma alkamisa ina weeta aljuma ɓennuɗo ko biyeteɗo a o yettete ko job noon ko gawowo ko kanko tigui nangui nene makko o nanggue koygal mum guila nder suudu o daasi ɗum ha nder verenda huɓere muɗum o jiiwe mum o tuco fi ɗum piggal musgal no feewi ko saaha noon o artino tigui awo o tawi tigui galle o ne yeewi ko nene o goto woni nder suudu o nangui koygal mum o daasi o waɗi ɗum gueɗe kamtoriɗe no feewi ko gulaɗi hoddiɓe gulaɗi yummiraɗo noon wawi tigui wadde alerte hoddiɓe ha mbawi dogde kay gaari fabade yummiraɗo o kanko yummiraɗo o mo wiye Y o yettete ko SARS tawi no kay wona hoddiɓe jaawe makko kay kaɗo saaha joni wona kaɗon haala haalete yummiraɗo noon tawe e juuɗe safroɓe kanko noon o nanggama caggal de gendarmerie tin ɗum ɓe teeɓimomo ko hollirino wonde kay omo teski nene makko kay guila bammakko yalti aduna yummiraɗo o ene rumtima no feewi ala guilli haydara faade makko ɓuuri tigui jogade guille mum tan koye sukaɓe mum heddiɓe tawi ko ɓe o jiidi yumma ɓe o jiidani baba ɓe holliri noon guila ɗen kay omo teski yummiraɗo o ene uste makko guilli kadi ala tigui kala ko waɗi kala ko moƴƴi fani tigui koye miñiraɓe makko walla bandiraɓe makko rewɓe ɓe o jiidi yumma ɓe tigui ko ɗum woni kay mette addinimo kay wadde ɗeɗo gueɗe kamtoriɗe no feewi faade nene makko eɗen molo hen Allah ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen concours ɓuura wawde janggude Qur'ana welde jangguin kay sillude jangguina Qur'ana waɗino tawi ko concours international ɗum noon wanno ko toon to leydi Turquie yimɓe leyɗele kewɗe noon mbawi notitade hen leydi Sénégal arani hen caggal saabu kay ɓe gaddino mbir mabɓe tawi ko almudo biyeteɗo Serigne Mbacké Touré kanko Serigne Mbacké Touré noon ko kanko tigui ɓafti guel ɗon kawguel ko kanko ari premier noon tigui tigui holliri tigui ɗum ɗo noon en tengtino tigui moƴƴingol jangguin Qur'ana e oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal saabu ko ɓoyen ko kadi hono guel ɗo kawguel yuɓɓinanoma toon to Indonésie toon kadi ko suka almudo Sénégal najo biyeteɗo Serigne Ousmane kañum arno guel ɗon kawguel ne deuxiéme ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yimɓe ɗiɗo tawi ko faux Sénégal naaɓe mbiyama tebto Rosso Sénégal ɓe tawra noon ko kayitaji Sénégal tawi ko kayitaji gonga gonga ko commissariat mo Rosso noon kañuma yiiti ɗum hen goto wiyete tigui ko Lamara Diallo o tawati komo jogui carte d'identité biométrique leydi Sénégal carte d'identité o numéro mum ko 1000 numéro mum ko 1 201 19 95 02 02 88 5 ko ɗum woni numéro dow inde makko noon dow noon dow inde Lamrana Diallo noon o jibina tigui hitande tigui o jibina ko ñande 15 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyyi woni 1995 to Richard Toll o tawrama kadi tawrama kadi hay kayit juddu nden noon police o linciti bagasuji makko nden tigui ɓe tawi makko kadi omo jogui kayitaji leydi Guinée tawi koɓe tawi makko juuɗe makko kadi carte consulaire makko tawi ko ambassade walla consulaire leydi carte consulaire leydi Guinée leydi fewnnimo e nder leydi Sénégal nden ɓe juukima noon ɓoyen o felliti haalde gonga o holliri tigui wonde o fewni kayitaji ɗi ko toon to Richard Toll tawi kadi ko 5000 francs CFA woni ko yooɓi o fewnana kayit juddu ha wawi hebde carte makko d'identité goɗɗo wiyete ko Allah Simou Diallo on tawɗa kene jogui récépissé carte d'identité Sénégal wonde kay foti ene jogui kayit mum ne faadi ha carte d'identité mum yalta e nder enquête he noon ɓe kolliri o tawi tigui wonde kayitaji ɗi ko tigui o heeɓiri ɗum ko doɗa e dow lawol nde ɓe jukkimo noon e lobbuguel holliri tigui wonde kayitaji ɗi kanko no o yooɓi ko 25000 francs woni ujunnaje 2 CFA ko ɗum o yooɓi tigui tawi kay rewni koye juuɗe kaw makko goto wawi felludemo kadi ha fewni ɗiɗon kayitaji ɓe tawi noon inde makko tigui rigui wona tigui Alkasima Diallo inde makko wiyete ko Amadou Tidiane Diallo e oɗo saaha joni noon kayitaji ɗi kay tettama e oɗo saaha joni laamu ngu nana darino dole mum ponno beele kay ne wawa yitude firtude oɗo réseau kay fewnoɓe yimɓe ɓe jeeyaka nder leydi he kayitaji ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal habruji men ɗemgal Pulaar ha joni habruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Sénégal ha joni keddoɗen to leydi Sénégal cetal bitegal OCS ko cetal dariɓe kay ko fati e haɓade kay to
ha joni ko leydi sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paade nan to leydi Mali non fam l'état major général des armées mo leydi Mali ɓayini bilan tawi ko bilan tigui détaillé ko fate opération militaire ɓe fama kay yuɓɓi noon ñande 5 ha ñande 6 lewru décembre 2025 gonnen du e nder communiqué noon ɓe kolliri ñande aljuma 5 lewru décembre nde tigui ɓe coynino ko jihadiste en e sara kerola hakku leydi ndi ko ɗon tigui ɓe duldi toon laaɗe diwoje e ɓe joni toon bomboje e pettoje faade ɓena ɓe wiyeteɓe jihadiste en to poste de sécurité mo mahu e nder cercle mo Yoroso e région de Koutiala toon e fama holiri wonde riwti toon jango ɓen jihadiste en ɓo yani laaɗe mabɓe diwoje kay beeyi e mabɓe ɓen jihadiste en ɓe joore mabɓe kay pettoje e bomboje ɓe mbaɗi jihadiste hewɓe no fewi ɓe bonnaniɓe kadi matériel kewɗo ɓe kolliri noon e nder communiqué kadi wonde ñande aset 6 lewru décembre on ñalawma laaɗe koninkoɓe kay mbaɗi bombardement ji kewɗi e dow jihadiste en to secteur Sikasso ko bombardement waɗi ko waɗi tigui ɓe bombarde tigui ko suuɗari ko nokkuji de jihadiste en suuɗo to e nder nokku sara wuuro witengo fin kolo to funnague Sikasso so tawi koto frontiére hakkude mabɓe Burkina Faso toon kadi ɓe mbaɗi toon bombardement musto no fewi e nder suuɗere tawi ko suuɗayru jihadiste en ɗum noon koto funnague wuuro witengo Dandere so tawi koto région de Nara e nder fande Guiré toon kadi to banggue wargo ɓaɗio funnague Louadi Chérif ko laaɗe diwoje fama kañumen mbaɗi toon bombardement ji faade jihadiste en état major général noon ene siftine dendagal malinaɓe kay wonde fama ala ko woni afo golle mumen haaju men kay so wona haɓade seɓɓitiɓe wondude e ɓeydude nden ka e kisala e sécurité ha timma e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keɗoɗen o CS ko catala dariɓe haɓade kay ko fate drogue e furo nder leydi Mali ɓe koliri tigui wonde ɓe teɓima 51 kilo tawi ko drogue mo hinde couche wondude ujunnaje 5 comprimé ɗi hinde tramadol tawi ko podɗe ɗaynoje yimɓe kutotto e kala saaha gam mandirde tawi noon koye gardugol catal adri catal ngal tawi koye catal rive droit e gardugol capitaine Demba Tunkara ɓe mbaɗi tigui teɓande mawde no fewi to ɓe teɓande noon koto nokku biteɗo Baka Jikoni Golf ɓe nangui hen kadi sakataɓe joyo enquête nana jokki hen habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Nigéria paɗen temedere élève tawi ko janggaɗoɓe école catholique to hirnangue leydi ɗi biftonoɓe kay guila 21 lewru novembre 2025 goppitama ha laaɓi kamɓe kala noon ɓe goppitama so ɓe kalani noon holno goppitira so tawi kay ma waɗi jeenari woni walla ala kono kamɓe temedere élève kala oɗo saaha joni altini hande ɓe goppitama ha laaɓi koto leydi Benin paɗen coup d'état yinnoɗe kay coup d'état kay juɓɓinnoɗo ñande subaka aleta hanki o to Benin so tawi kay ko ƴiwonde wonno wiyete ko wonti ƴiwonde sayde dadiɓe noon dadiɓe yaadiɓe e Patrice Tala hoorejo leydi ndi ina wayno kay pirti ha soodi ladde oɗon coup d'état kanko Patrice Tala noon o ƴalti tigui e daƴƴere makko o waɗi haalande makko subaka hande o hollirde kay wonde foof e oɗo saaha joni sous contrôle o holliri kadi wonde wadɓe coup d'état ɓe ma tikki ko gueɗe kamtane ɗe jinno wadde ɗum noon ɗaccittaki ni ma mbaw rewnede lawol hano hannirta ni o holliri ɗon kanko Patrice Tala e nder coup d'état he noon ɓen yinnoɓe derguide laamu makko keeɓino nanggude kay dadiɓe tawi ko martabuji towɗi no fewi e nder ɓeɗen tawi hen ɓe le 2 au gradé woni tigui chef d'état major des armées de terre biteɗo général Abou Cissé wondude chef d'état major de garde nationale hono colonel Gominian Feizou nangganoɓe kayɓe guila nanggama noon fodde waktuji nogas nayi woni ñalawma kurɗo eɓe mofta kanko Patrice Tala noon holliri ɓeɗo ɗiɗo kala mbawi tigui waɗede libéré tawi ko armée leydi ndi waɗiɓe libéré armée leydi Nigéria noon guila hanki jamma nolli toon avion ngaji mum to combat militaire uji kewɗi kadi neldama toon jamma hanki o ɓe mbawi ko mbaali kay ko larawade e yogga e nokkuji taw ko nokkuji ɗiɓe cikki kay ɓen yinnoɓe wadde coup d'état ene tawe hen hollirama noon tigui kay Patrice Tala holliri fodde 17 neɗɗo puɗɗima teɓede hen tawi ko yinnoɓe derguide laamu ngu hen 10 ko militaire goto o noon ko ancien militaire kamɓe kala noon e soɓe tawe e juuɗe dadiɓe enquête na jokki hen ha joni habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodja salminama juurama
tima kali aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kaburi men ɓuuri teftude e dongre afrique ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey ene wayno oɗo saaha mo gonɗen guila ñande aset jeegom lewru taw kadi ko bawti ujunere nogas joyyi fodde sétaranoji camion ngaji 15 mbawi hono duppede taw noon yeyti ɗum ko ɓen jihadiyankoɓe noddudeɓe hono jinim ko ɓe tigui jeeyti wonde koyemen mbaɗi oɗo janggu nde tawno wonde kala saaha aɓe mbaɗa ko wayni taw kadi ko capital mo leydi hono Mali Bamako so tawi weltanima de dañima carburant e oɗo saaha de ɓe dañi de kadi taw kadi ko hunde e musde no feewi toon to Burkina Faso toon de ene wayno hakkude Burkina Faso e leyɗele taw ko leydi Côte d'Ivoire ɗum noon de ko ene wayno ko teƴodiral hakkude jokkodiral leyɗele ɗiɗe wonno guila capitaine Ibrahima Traoré ara e jappere nde ɗum noon guila 3 taw ko lewru taw ko septembre ujunere ɗiɗi nogas e ɗiɗi ɗum no de aɓe jogui ɗon hono caɗele no feewi e oɗo saaha noon ene wayno taw kadi ko Adama hono Dosso wawi hono yaade toon ɗum ɗo wonno ko ñande aset jeegom lewru taw koto bawto ujunere ɗiɗi nogas e joyyi ɗum noon taw ko visite officielle ɗum noon ene wayno de ene teska tan ma mbawa kadi reglude ko kadi gueɗe kewɗe no feewi hakkude leyɗele kono ɗiɗi ɗeyete to Nigéria toon de ko sukaɓe taw kadi ko temedere diftoɓe école taw kadi ko catholique wonno kadi ko guila e ñande caɓu nogas e goho e ñande caɓu nogas e goho lewru taw koto novembre ujunere ɗiɗi nogas e joyyi mbawi kadi kono woppitede e ɗum ɗon ha laaɓi wonno ko ñande alatare ɗum ɗon ko jeeɗiɗi taw kadi ko lewru wutte ujunere ɗiɗi nogas e joyyi ɓe mbawi hono woppitede ha laaɓi toon to ene wayno hono Benin to nde ene wayno e oɗo saaha ɗum ɗo de ene wayno ko wonde contrôle ko ɗum waɗa toon kanko gardi hono ndi patron hono tanon o wawi kadi hono wiide caggal kay nde ɓe mbawi kadi holiyankoɓe e ɓen wonɓe fidèle e makko ɓe ɗum ɗon wi wonde gattiri taw kadi ko dejere e nder taw kadi ko leydi ndi kala ɗum ɗon wonno ko ñande alatare jeeɗiɗi lewru taw kadi ko bawde ujunere nogas joyyi taw noon ene wayno de o haali ɗum ko télévision caggal kay nde ɓen kadi e subaka o taw ko ɓen wonde kadi ko holiyankoɓe mbi ene guittamo e jappere waɗi jabdiral ɗum noon e teskani hay won ummiɓe leyɗele goɗɗe kono nigérienne ɓe mbawi kono arde kadi wawde deɓe e wawde kadi déstabilisé e wonde ɗin soldatuji jinno ittudemo e nder nde ɗo kono jappere ɗum kam ene wayno kam kanko kam o sowi ɗow kadi gagnata no Soudan ene wayno ko convent taw ko carburant kañumne wawi kono yande taw noon yani mabɓe taw ko arme taw ko régulière wonno ko ñande aljumare 15 lewru bawto ujunere ɗiɗi nogas joyyi ɗum noon e wawde kadi wiide kadi taw kadi ko sara wuuro frontiére dadi gogga ɗum noon ɗo woɗɗani taw ko point taw kadi ko woɗɗani hono wuuro taw kadi ko cadde noddete ko adré ɗum noon taw kadi ko ɗum woni lawol ni taw kadi ko faade kadi e ɓen réfugié ji taw kadi ko passage taw kadi ko humanitaire ɗum noon ko ɗon wonno kono noon e oɗo saaha ɗi woni tan taw perɓudiral hay ɗinde e ɓen kadi dogannoɓe réfugié ji e ɗin guerruji baɗɗi toon ɗi hani commerçant ji ɗin foof ande mbawi ko docteur faade kadi ɗin région ngaji e taw kadi ko ɗo deƴƴere wawi kadi kono haadde Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Bodji gorko mo saldo gam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulam ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to ka haydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Beelel Gawdi ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbahe ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeɗi ko to leydi France paaɗen to leydi France biteɗo Nathalie Artour ko kañum woni porte parole landa dawrugol wiyete ko extrême gauche tawi ko litta ouvrière ko mbiyata LAO o holliri altine hande 6 lewru décembre wonde kay ko jeeteɗo e mbiriji ƴamoyoɓe gardigo lefol laamu e sungoji hoore leydi Tijjani en 2027 so tawi noon ɗum laatima kay ko ngollo wattata lawol nayoɓiwol kay komo wona candidat tawi ko yidde wonde hooreji leydi noon ko tuggi 2012 faade oɗo saaha joni e nder sungoji bannoɗi hooreji leydi 2022 nde e ngan sanga o yehino o wonino candidat o hemno ko 0,56% o holliri
kolliri kadi wonde ma landa ka gembono ka gembu tigi biriji mum ko fati sumgoji municipal woni mairuji ene temmiɗe capanɗe joyo wuro mabɓe gembu hen biriji mabɓe hano hannirtini ko guerre hakkude Thailand ton hague e Cambodge ɗum noon ɗo saaha kala noon ko kuuri kay ko ɗo saaha kala ɗeɗo leyɗele ɗiɗi kay oɗo saaha kala ko kuure condi woni dugde hakkude mabɓe ko fitnaji mawɗi no feewi ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni kay oɗo saaha kay ɓe kolliri wonde Thailand caggal kayne teski militaire mabɓe goto kay wawi no fiɗede kuural guila nden wasi fittade mum guila nden noon ɓe jaltini laade mabɓe diwoje kay tawi ko laaɓe militaire uji de Cambodge kay ɓe jaltini ɗum e oɗo saaha joni gam wadde kay bombardement ji e toon to Cambodge musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon seydi moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue neta basojo ko Saydou Abouba so tawi ko ruɓi ɗo Afrique Assane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on